weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusana yoni to Monguela to Mohida to Winde Jammi to Wuro Seeno to Seynimaji to Deycharaka to Gurela Bamma Soodi to Bokkula to Ngappugu to Jokkudi ko on takkusan juuɗa ha e nder galle Elhadj Oumar de ha to galle Alpha Demba Oumarou Sy to Lekseyba Gural Yere ko taari ɗum kala ene jiya e gardidi kabaruji men to leydi Mauritanie Mohamed Ould Abdoul Aziz men noɗo wonde hoorejo gendi Mauritanie o waɗi jillu mum to Nouadhibou Buddu Yurmede o jaɓɓama toon jaɓɓugal paydungal no feewi to leydi Sénégal motion de censure laamu baɗanoɗo e laamu Amadou Ba tawi ko landa yewni askan wi wonno on motion de censure waɗama rejeté ñalawma hande o to leydi Mali fama woni forces armées mariana ɓe kolliri tigui wonde ɓe mbaɗi bombardement ji mabɓe taw ko laaɗe diwoji bombardement ji kewɗi e nder nokku biteɗo falde gourma to leydi central afrique koninkoɓe leydi France seeɗa heddinoɓe nder leydi he oɗo saaha joni ɓe jalti ha laaɓi hande hay koninke goto fraysenajo ala tawteɗo e nder central afrique bisimilla mone ketki hotodirte joni piren pacciren ceerno Djiby Sy ko witti yanke leɗɗe ko safri yanke safruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko jaadinɗo ɓalwalla e danwal kala ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu malaɗo wune omo safra rafiji kewɗi ɗi jiida cirol ceerno Djiby Sy ne wawi safra wonduɓe kista wonduɓe fibroma dogam sitta rewɓe ronkuɓe sowade rewɓe dartoraɓe kala ceerno Djiby Sy ene yawrani ɓe rewɓe sattoraɓe dewle ceerno Djiby Sy ne yawrani ɓen worɓe ustonaɓe gorako e yawɓe yitade koye mumen ceerno Djiby Sy ne safra wonduɓe diabète wonduɓe asthme tension cholestérol ceerno Djiby Sy ene safra rafiji kewɗi ɗi jiida cirol omo jogui leɗɗe fannuji tati hen fannu goto sa hutorima ɗum fodde 19 rafini yaltema ha laaɓa fannu goɗɗo so tawi a hutorima ɗum fodde 13 rafini yaltema ha laaɓa fannu tataɓo waddete koye gawri samme walla gawri ndemiri so tawi a hutorima ɗum no wiruma ni fodde temedere rafini yaltema ha laaɓa ceerno Djiby Sy ne jogui pegge usula pewnade bawɗe neldede kala leydi e kala continent ɓeydoje arsigaji pittoji dabaruji ceerno Djiby Sy ene yawrani ɓen ɓe arsigaji men kippi ronkuɓe dañde kayitaji ronkuɓe hebde embauche ƴeewoɓe visa ji e dendagal haajuji aduna kala ceerno Djiby Sy ne bawɗo listihara ko indema indinene ma dokkatamo o haala ko wone nder ɓerde ma ha mbiya yoni dendagal waɗanteɓe listihara so tawi ko nder leydi Mauritanie ko ujunere mbuɗo uguya so tawi ko leydi Sénégal walla so tawi ko leyɗele takkiɗe leydi Sénégal ko temedde 4 francs CFA so tawi noon ko wonɓe Europe wonɓe Asie dendagal leyɗele kala listihara hay mbuɗo yoɓetake ceerno Djiby Sy ne wiya dendagal kileneɓe mum yo gandu kala so mbawi wonde no mbawi wonirde so tawi on pamodiri safruji mon e leɗɗe mon no mbawi yettade on ha no hannirta ni ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kileneɓe mum e oɗo saaha joni omo tawe to Wuro Sogi e nder leydi Sénégal sarakari fura Wuro Sogi to lawol faade ogo woɗɗani guenale woni bamule wuuro ɗe so tawi a ari ha yetti ɗon ma soyno étage goto ne huccude e bamuli he ko on étage goto woni ɗon ko ɗon tigui ceerno Djiby Sy tawete oɗo saaha joni dendagal noon yiɗɓe wadde neɗɗo listihara yiɓe neddude kalis hay wadde neɗɗo listihara ceerno Djiby Sy ne jogui numéro Wave e numéro Orange Money mbatta ko 77 653 03 67 so tawi ko yimɓe jokkodirde ceerno Djiby Sy to banggue appel e nder leydi Sénégal numéro makko leydi Sénégal ko 00 221 78 163 24 82 so tawi noon ko yimɓe jokkodirde makko to banggue numéro makko WhatsApp ko leydi Mauritanie ko 00 222 mbaɗa 47 22 80 84
ceerno Djibisi ne jogui base mum ene golla hano hannirta nden naksone tawi ɗon miñi ko biyeteɗo ceerno Alassane Sy ko labɗo reedu bawɗo golle ɗe numéro mum téléphone mbatta kanko ceerno Alassane Sy ko 32 62 04 99 walla mbaɗa 48 10 00 13 ceerno Djibisi ko labɗo reedu malaɗo wune mbadden dando faade makko. musidɓe tedduɓe funnangue hirnangue rewoy worgo sahale ɓaleri jam koye are meɗena jam garɗo e men ko kiiɗo hen lekki kewki kawisaji cafroki ñabboji kewɗi cuuɗotoɗi e nder ɓalli ko wayno joguiɗo caɗele AVC kardiaga mo ƴiƴam dogata e ɗaɗi muma neɗɗo toƴiɗo ɓandu musoru ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru jokkodire gorel teyya joni joni keɓa hen ko laaɓi sa yiɗi hebde site gorel teyya janggana hoore maɗa ha ganda ñawmo joguiɗa o mbete gorel teyya ne safra ɗuma jahata koto site mabɓe internet a mbaɗa www.gorelteyya.com ma janggan hoore maɗa ngan sanga jokkodira e tongoɗe gorel teyya keɓa hen ko laaɓi so tawi koto Italie gonɗa jokkodirta koye ceerno Abouli mbatta ko plus 39 339 85 66 739 so tawi koto Espagne gonɗa jokkodirta koye Boy Amadou Touré mbatta ko plus 34 643 29 22 96 so tawi koto centre Afrique gonɗa jokkodirta koye Ibrahima Diallo mbatta ko 00 236 75 50 75 08 so tawi koto États-Unis de Amérique gonɗa jokkodirta koye Abou Sow Kawral Fouta business plus 1 34 77 01 56 77 so tawi koto leydi France gonɗa jokkodirta koye Harouna Ngayda mbatta ko 00 mbatta ko 00 336 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe baddene dando faade gorel teyya cafloro ɗena kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam hiire moon musidɓe tedduɓe eɗen goni e alkamisa sappo e joyi lewru bowte hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e ɗiɗi habaruji mon e ɗemgal pulaar e sowte he ko musidɗo moon seydi moon Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawon yiide en to banggue natti ɓosoje ko miñimen sehil men Saydou Abou Bah habaruji men e ɗemgal pulaar koto leydi Mauritanie putorɗen talata hanki subaka cérémonie ñande talata subaka cérémonie taw ko jaltugol haralde hesere noon ɗen taw kono gasinayo magistrat woni tigi ɓen taw ko juge uji ɗum on cérémonie noon waɗi to palais congrès mo Nouakchott ɗum waɗi noon ko yeeso teddugal jagorgal leydi Mauritanie kalfitaɗo ko fate ñawoje woni ministre de la justice biteɗo Mohamed Mahmoud Wulo Boya kanko ministre o noon o waɗiɓe wasiyama mabɓe kamɓe kala nde ɓe tinnoto ɓe moƴƴina golle mabɓe ɓe ganda kadi ko fawa e mabɓe ko teddedi mawni no feewi ɓe mbawa tigui nundude ɓe mbawa moƴƴinde golle mabɓe nde ɗon haralde noon mbiɗen no gasinayo magistrat ɓe mbaɗi noon heblo mabɓe woni formation nder duuɓi ɗiɗi to école nationale d' administration et de journalisme mo leydi Mauritanie ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen INEM woni INEM woni union nationale des étudiants de Mauritanie ko feddere ndinde dendagal étudiant ji leydi Mauritanie ɓe juɓɓini ñande altine ɓennuɗo o ɓe juɓɓini seppo mabɓe taw ko seppo
jam yami o gon seppo non be jubbi dum koto université mo nakshota hollide kay wonde e odo saha kala e odo hollide kay wonde e odo saha be kewi cadele no fewi e ndara université ji hebe kolori service aji kewdi université di e odo saha joni koko boni walla koko fuddi bonde hono représentant étudiant di betedo Mohammed Yahya Mustafa o hollori tigi wonde bisuji étudiant kewdi e odo saha joni bisuji étudiant di jogi o holliri tigi de pamdiri bino fewi o holliri kadi hay seeda jogado ne teska e kala saha ko panuji di ngala hoore di ngala laacinde wonnon kadi di non wasde wadede ko wiete entretien wasde toppitede o holliri kadi wonde restaurant ji université di ene pamdiri bino fewi jidde mabbe kay ko yo restaurant ji di beyde di bawa yañede ha muni kala taw ko gondo ndira université ne wawa hutorade dina e restaurant ji hano hanisani on namdima kadi ne be udditide nangal campusaji université ruji tawatede ndira ha leydi he kala ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar to leydi Mauritanie ha joni hono mbirne gardidi kabaruji men Mohammed Ould Abdel Aziz gonnoɗo hoorejo gendi leydi Mauritanie o waɗi jillu makko to Nouadhibou lobbudu yurmede hollirama noon e nder réseaux sociaux ji nate ɓosoje kewɗe cirkili woni tigui carima hollirde kanko hoorejo leydi ndi kanko mennoɗo wonde hoorejo leydi ndi hono Mohammed Ould Abdel Aziz o jaɓɓama toon jaɓɓugal paydingal no fewi yimɓe hewɓe jalti guilay otoji kesi otoji jooɗi ha e motoji e gulali e kuljinali kala hollirde weltare men e hollirde kadi ne jewnunomo ene jinno yiidemo e nder Nouadhibou lobbudu yurmede beele noon nguɗo jillu tawa kadi ngo waɗi ngo ko wattuji seeɗa ko adi kay jillu tijjinongu wonande hoorejo leydi Mohammed Cheikh Al Ghazouani fonno wadde to Nouadhibou tawa haytini ngun jillu walla faɓɓitini ɗum ko jillu makko ngo waɗi to dowlaji tentuɗi Amérique en ɗamina noon so tawi o arti to dowlaji tentuɗi Amérique ma waɗa nguna jillu to Nouadhibou beele noon nguɗo jillu ko démonstration de force wonande kanko mennoɗo wonde hoore leydi Mohammed Ould Abdel Aziz beele kadi jomma ngaluji e ɓen yimɓe dawrugol tawateɓe to Nouadhibou jogorani kay wadde ko mbawi e ko mbawa kala beele kay hoore leydi ndi ne wawa jaɓɓe toon jaɓɓugal ha wawa majjinde ngal ɗo jaɓɓugal ngal Mohammed Ould Abdel Aziz jaɓɓa to Nouakchott to Nouadhibou ko woni yesso noon daɗani guite kabaruji men ɗemngal pulaar seno mima to leydi Mauritanie ko to leydi Sénégal paɗena to leydi Sénégal sarɗiji leydi ɗi ɓe convoquenoma yoɓe woni suudu sarɗiji ɗi ɓe convoquenoma ɓe joɗinoma jonde mabɓe taw kode hinde préliminaire ɗum waɗi ko alkamisa hande 15 bowte hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas ɗiɗi ɓe joɗino noon koko fati e motion de censure mo diɗal landaji lunda bitegal yawni eskan wi dépose no wonande kay yidde yandinde e libde laamu Amadou Ba hoorejo gouvernement woni tigui mawɗo gouvernement mo leydi Sénégal on motion de censure noon ɗum noon ko caggal nde Amadou Ba wanno tigui déclaration mum politique général to suudu sarɗeji to ñande altine ɓennuɗo suudu sarɗeji suudu ndu noon ɓe joɗima ɓe cuudu ndu noon ɓe joɗima ɓe gandi kadi ɓe gooti ko fati oɗona motion de censure hollirama noon wonande kay ɓen wodɓe suude juuɗe mumen kay ene jaadi motion de censure o ko 55 député wadde ɗum laataki saabu kay so wonno kan motion de censure o laatom la budda ko wiyete majorité absolue suudu ndu wawa suude junggo ne yaadi hen majorité absolue suudu ndu noon la budda timma 63 député suudu sarɗiyeji no leydi Sénégal noon ɓe jogui ko 165 député hen 63 député ko mouvance présidentielle hen 56 ko yewi eskan wi no gasinayi ko wallu Sénégal tato noon ko non inscrit en paami 10 député heddiɓe ɓen gooti ko juuɗe mumen wonde kay jaadani on motion de censure wadde ɗum laataki Amadou Ba heddima wonde premier ministre gouvernement mum kadi jokki hano hannitini ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen Papa Alé Niang jayndiyanke d'investigation nangonoɗen e soka guila 6 novembre 2022 jaltuɗo kaso ñalawma hanki o hoɗi haalande makko noon message makko faade dendagal ɓesgu leydi Sénégal kala wonɓe nder leydi hen ha wonɓe caggal leydi ha tenti noon e ɓen darinoɓe kay ko fati kay goppirgol makko e sohlanoɓe mo ko fati cuggol ngol kala kanko Papa Alé Niang noon o holliri hen weltare makko mawni no fewi o yettiɓe o jarniɓe o maniɓe o mantiɓe Papa Alé Niang noon wonni tigui koye oɗo saaha joni ko sous contrôle judiciaire saabu kay o heeɓi ko liberté provisoire passeport makko koko tetta o wawata kadi yaltude leydi ndi kadi o wawata yaltude leydi ndi kadi ko kaɗaɗo jangtade kala ko fati kay haalande e ina konnguli ɗi o haalno walla dossier mo haalno haadinimo sokere ɗum noon e oɗo saaha joni ko interdit
joni o jangto e on fannu habruji men demgal pulaar to leydi Sénégal ha joni jen ha to tiwa wona alkamisa hande o sukaɓe jangoɓe éclaji hewɓe mbawi nadde e nder lycéji ha e nder collège aji kala yaltinde sukaɓe jangoɓe sakataɓe jangoɓe e nder ɗin école aji namdadeɓe kay kamɓe kala nde ɓe jippoto e booli ɓe mbaɗa seppoji mabɓe ɗin seppoji noon ko hollide soutien mabɓe e hollide kadi wonde ɓe jaadani ko député mabɓe woni jardiyanke diwan mabɓe biteɗo Massata Samba oɗo saaha joni nanngaro taw kadi ko kañuma ene jeeya e fiinoɓe debbo député bitenoɗo ami ñanga ñiibi pino ɗuma oɗo saaha joni cokkaɗo e mbadi garda à vue ko alkamisa hande o noon kanko Moustapha Samba e Mamadou Niang député ji ɗiɗi taw ko jeeya ko landa pire kamɓe woni fiinoɓe on biteɗo Amin Ndiaye kamɓe ɗiɗo kala noon ko ñalawma hande alkamisa hande ɓe poti waɗede déféré yeeso parquet habaruji men ɗemgal pulaar ha joni to leydi Sénégal jeeyan ha to Ziguinchor jabɓuɗen musidɗo men sehdi men Amadou Saka Kébé haalden ko hesɗi on Amadou Saka Kébé assalamu aleykum wa rahmatullah. kum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ghalii Abuu Bah salmitama e dennangal hettoɓe weltare TV kabaruji garanɗen ɗo e nder Ziguinchor cité Pol ko leegal wiyete ɗo e nder Ziguinchor kamɓe de eɓe gonda e caɗele hol caɗele mabɓe ɓe mbi ko beddaji e laabi ɗi moƴƴani yentude e ndiyam ina manka toon no feewi e kuura kadi ina wayno ɓe ngala ɓe kolliti ɗeɗo caɗele noon yo laamu ngu waw daranade ɓe hen wawa faabade ɓe hen nde wonno guel oɗo mairie ari fewde joni ina wayno ala ko golli ɗo taw ɗum noon ɓe gullitima laamu président de la république yo waw yeccitade ɓe wawa walludeɓe otel kajumani ina wayno journaliste en ɓe toon ɓe goni ɓe ummima Gambie ɓe ummima Guinée Bissau ɓe ummima Sénégal kamɓe fof ɓe kawri ɗo e nder Ziguinchor eɓe jewta alhaali jaam eɓe jewta holɗum ko woni hakkude ɗeɗo leyɗele ɓe goni koye frontiére e nokku haare ɗum woni journaliste ɓe kolli aduna o fone heeɗo journaliste ɗum waɗi wonko journaliste haalata aduna duppe aduna sumat ɗum waɗi eɓe daña hen caɗele jamma e ñalawma eɓe jaya e karili eɓe mbare hen eɓe coke hen eɓe piye hen kono noon ne wayno aduna o nanananiɓe walla yiyananiɓe ɗeɗo gueɗe ɗum waɗi eɓe coke hen e ɗum ɗo fof ɓe kolliti ɗum jewte mabɓe yo ɗum nattu ha laaɓa ɓe kabri kadi kamɓe journaliste ji gonka mabɓe ɗo e frontiére he eɓe jaadi eɓe gondi neɗɗo goto journaliste Gambie e journaliste Guinée Bissau eɗen gandi Madia Diop ina wayno kanko ardi citoyen gewol ɗum muuma wiyete noon ɓe gari ɗo e nder Ziguinchor kamɓe société civile ɓe ƴeewa haala pour waɗaniɓe ɓe formation technologie ɗo e nder Ziguinchor ɓe noddi sukaɓe ɓe yoɓe gar ɓe kollaɓe e technologie no wawata gollirede ha goto fof wawa dañde hen golle wawonde fof Youssou Nanko ina wayno dispensaire Kandiala ina waɗi caɗele no feewi ɗo e nder Ziguinchor ɓe kolliti affaire vaccination yonti noon yo yimɓeɓe mbaw arde vaccino to Sédhiou école alimentaire e commune Diandé eɓe gondi e caɗele ha joni école kirintiŋaji e école tubaji nan toon ɓe kolliti ɗum ɗo noon mette mabɓe foti iwde e diwan mabɓe o ɓe kolliti président de la république yo waw daranade ɓe beele ɗum ɗo no ummo e nokku mabɓe he ko ɓuuri yawde e yaccade weltare TV musidɗo mon Ahmad Issa Kebe gorko mbotto kabaruji ɗo fuɗa radio Zik FM jokkodirde Ghalii Abuu Bah yallah koye walde jaam. Allahumma amina seydi Kebe golle ma jooɗi peewi sen nomima to Ziguinchor koto leydi Mali paadena armée leydi Mali ɓe kolliri tigui wonde laaɗe mabɓe diwoje ɓe mbaɗi bombardement taw ɓe mbaɗi bombardement noon bombardement ji kewɗi e nokkuji to seɓɓitiɓe tawate e nder fande gourma ɓe mbari toon noon e wiide mabɓe ɓe mbari yimɓe hewɓe taw ko jeeyaɓe e état islamique dans le grand Sahara ɓe mbari kadi ɓe mbarmini kadi hewɓe mabɓe jeeyaɓe ndeɗon fedde seɓɓitiɓe ɗum
ɗum noon ɓe mbanni on bombardement ko ñande asete sappo lewru bowte gonnen ɗum bombardement o noon ɓuuri tengtude ɓe kolliri koye nder falde ngoɗo wuuro wiyetego tisite eto falde nokku biteɗo fitili saabu kay ɓe kolliri koye nder ɗiɗon nokkuji ɗiɗi e oɗo saaha kala pelle ceɓɓitiɗe ɗiɗi woni état islamique dans le grand sahara wondude e fedde wiyetede groupe soutien musulman e ɓena tigui oɗo saaha kala goni koye ferɓodirde e waɗodirde toon e nder seɓɓitiɓe waɗaɓe he noon ene tawe hen biyetenoɗo Moussa Maloum noon ko kanko gandaɗo no fewi nde wonnon ko neɗo tampinnoɓe civil ene e taweteɗe nder ndena falde ko ɗum saabi nde kabaru o yalti wonde kay o warama e oɗon bombardement yimɓe falde nde kala kolliri weltare men mawde no fewi e bargo makko kabaruji men ɗemngal pulaar to leydi Mali ha joni gollotoɓe to université taw komo hinde faculté de médecine et d'ophtalmologie wondude ɓe ɓen ɓe tawateɓe to faculté de pharmacie ɓe natini tikkere hofgo juuɗe taw kadi kongo alda to happu go alda e happu woni grève illimité ɗum noon ko guila altine siftinde on guila altine tekkere ne surka hakkude ɓen witeɓe syndicat en woni hujjikintoɓe gollotoɓe hakkude mumen e ministère de l'enseignement supérieur et de recherche scientifique ha joni ko leydi Mali keddoɗen to leydi Mali Karima Keita ko ɓi Ibrahima Boubacar Keita mennoɗo wonde horejo leydi kanko Karima Keita noon baɗaɗo mandat d'arrêt tawa kadi ko dogɗon e moltoyi to leydi Côte d'Ivoire guila kaya e lewru août caggal coup d'état dirguinoɗo laamu ba makko caggal kayde ɓen wiyeteɓe ambassade mo dowlaji teddude Amérique wanno déclaration mum ha conférence mum de presse hollirde tigui wonde ko persona non grata tumedemo wadde gueɗe kamtorinde tumedemo juuɗe makko moddude e majjugol walla wargo jaydiyanke goto kanko Karima Keita noon fadani ha ɓuuɓa saabu kay guila hanki taw o waɗi jaabowol makko o jabtima wonde kay hollirde wonde ko tuma ko kala walla ko haala e makko kala ko hunde de wodani ko takka tan ko yidde kay bonnude inde makko taw ala koɓe mbaɗi ɗum so wonata ko banggue dawrugol kanko Karima Keita o holliri dendagal koɓe tuumim ko kala hay preuve goto ala moɓe jogui moɓe mbawi fawde tabal wonde tengtinde koɓe mbimo ko wonde juuɗe makko ene moddi hen koto centre afrique kettorɗen to centre afrique noon ko oɗo ñalawma oɗo saaha ñalawma hande mo kalten dendagal koninkoɓe ɓe leydi France tawetenoɓe centre afrique ɓe jalti ha laaɓi koninkoɓe seeɗa heddinoɓe toon ñalawma alkamisa hande o mbawi ƴettude laaɗa mumen ɗo diwaka taw koko hinde cargo era armée de l'air wawi tigui ƴetteɓe ɗon ɓe jalti leydi ndi ha laaɓi e oɗon ñalawma hande mo kalten hay militaire faraysenaji goto wala tawteɗo e nder centre afrique kamɓe 49 militaire walla dendagal militaire uji faraysenaɓe tawetenoɓe ɗo centre afrique kamɓe kala ɓe gonno koye nder camp militaire mo camp militaire tawteɗo to nokku biteɗon poko ko toon ɓe taweteno ɓe jalti ha laaɓi ɓe paati oɗo saaha joni to leydi Gabon fodde lebbi 17 joni noon ko leydi France ina kay rusira koninkoɓe muma seeɗa oɗo saaha ɓe gasi ha laaɓi saabu ko guila avril 2021 ko guila nden leydi France taƴodiri ha laaɓi waɗi ko wiyete suspendi yowi ko fate coopération hakkude militaire hakkude mabɓe kay woɓe cifodirno e centre afrique tawa saabi ɗum noon ko wideɓe kay wonde centre afrique sifodiri watti gollodirde e ɓen mercenaire uji ɗi leydi russe ɓe hinde Wagner musidɓe tedduɓe kabaruji men ko fate coftal ɓalli ma en ketto musidɗo men sil men Oumar Demel Diallo assalamu aleykum wa rahmatullah. joom ñalle moɗon hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dina ma bisimilla monen kabaruji men coftal balli taw koye ɗemgal pulaar yaten ko ton to leydi Qatar haalene kawguel windiryankoyel hitande ujunaje ɗiɗi e nogas e ɗiɗi lawol nogas e ɗiɗi ɓe guila guel ɗon kawguel ngel ɓaami yuɓinede nder dunde windere nde kala no didori ɗen ɗon potite demi final uji noon yuɓinama kay e jamma heccanki ha e jamma hankin ton to leydi Qatar jamma heccanki noon demi final gadana kay wonno kay ko hakkude kippu mo Croatie mbo Luka Modric e yaadi mum kañum tigui jaɓino kay kippu mbo Argentine mbo Lionel Messi e yaadi muɗum kala ko nangal ɗon puttal kay ko kippu mbo Argentine mbo Lionel Messi e yaadi mum kañum tigui heeɓi kay passe muɗum timmuɗo faade kay toon to grand final e ngal ɗon kawtal caggal noon nde ɓe fooli kay kippu mbo Croatie mbo Luka Modric baluji tati wondude ndi kay ɗin ɗon baluji tati noon ɗi kippu mbo Argentine wawi loggude kay bal gadana loggi ɗum kay ko ɗon wiyete Lionel Messi caggal kay nde ɓe heeɓi faw fetta on ɗon faw fetta noon o waɗi o kay koto ɓiɓɓe Argentina ɓe kay fanno kay on ɗon faw fetta yaha ɗum noon ko caggal tan nde o dimbi ɗin ɗon sakuji kay e on ɗon faw fetta baluji ɗiɗi heddi ɗi noon ko ɓiɗɗo on ɗon Argentine ajo wiyetede kay Julian Alvarez kañum tigui
loggi kay ɗin ɗon baluji ɗiɗi heddi ɗi kala en ngallon potal wadde kay on faami men ɗon wiyeteɓe kay Argentine kañum tigi fooli kay kippe mbo Croatie baluji tati wondude ndiga toon to demi final e ngal ɗon kawtal toon to leydi Qatar noon jemma hankinde nan poti jokin toon to stade mbo Al Bayti hakkude kay ngorijiɗe leydi France kañum tigi huccodirno kay équipe mbo leydi Maroc taw noon ko kippu kay heɗeni gueɗeji Afrique kala toon to leydi Qatar e ngal ɗon kawtal kono noon ngal ɗon potal kay ko ngorijiɗe leydi France kañum tigi heeɓi kay polgu ɗum noon ko caggal tan kay ndeɓe fooli ɓen ɗon wiyeteɓe kay kippu mbo leydi Maroc balluji ɗiɗi wondude e ndiga waɗi on faami kay oɗo san kay kippuji kay yaaɗi toon to final ko hakkude kippu mbo leydi France kañum tigi huccodiroyta kay équipe mbo leydi Argentine ɗum noon hawra kay ñande dewo bir no woɓɓe famirta ñande dimanche 17 lewru kay bowte hitande ujunaje ɗiɗi e nogas e ɗiɗi woni kay ñande dimanche no hawra kay 18 décembre 2022 sanga wattuji 16 ɗi fawna e hojom wonande wattuji Europe no hawra toon to Afrique banggue hirnangue sanga wattuji 15 ɗi fawna e hojom ma on ɗon grand final yuɓɓina kay toon to stade mbo Loussaye tawete toon to leydi Qatar so tawi noon ko 3e place o kay ko hakkude kippe mbo Croatie mbo Luka Modric e yaade mum kañum tigi huccodirta kay kippe mbo leydi Maroc mbo Youssouf El Nasri e yaade muɗum kono noon ngal ɗon potal kay ngal waɗata kay ko toon to stade mbo Khalifa International Stadium tawetede kay toon to Doha lamorgol leydi Qatar ɗum noon ko sanga kay wattuji 16 ɗi fawna e hojom on ɗon 3e place yuɓɓinten hawra kay toon to Afrique banggue hirnangue sanga kay wattuji 15 ɗi fawna e hojom hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma fedde heblo sukaɓe Afrique beela noon ndin ɗon coupéri kay ko ngoriji ɗe leydi France ɗe o sifnor tan kañum tigui jogui ndin ɗon coupéri woni kay ndin ɗon coupéri windiriyankoen kay ko kippu mbo leydi France kañum tigui jogui ndin ɗon coupéri beela noon maɓe nawtorndi kadi toon to leydi France walla ala e hitandi hikande kay ko toon to leydi Argentine ndin ɗon coupéri jogori yaade kala noon ko wawi wonde hen kay ñande dimanche ma en heeɓu hen kay ko laaɓi ko adi kay jamma no gasa e nder windere nde kala no didori gasi ha laaɓi cer musidɓe tedduɓe ɗum ɗo wonno komin tongan noon kabaruji men e ɗemgal pulaar e sawte ko musidɗo moon sehil moon Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nate ɓosoje ko Saydou Abou Bah so tawi koto Ziguinchor ko Amadou Saga Keɓe enen nanganno en coftal ɓalli musidɗo men Oumar Demel Diallo ketki malaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on